wat attention e gede ma wat attention e liggey ma wat attention e jawdi ma min jetti ko min jettano ha pari so tawi ha element manki min nanamo hen pasaka so neddo yehi hani filmu ma dum kan wasta dum do wasta en tant que mogi yanke kadi me xoto tamino pour cassette so yalti eh dum ne wada chadele kono so ko wawi wadde chadele ko fof kam min ko non ngurdunomi eh taw mi di andi ci o ko rivalam ndaw ko mi sikkani sabu an ko ligoto da ko mi tampu hen no Umar ara ni neddo ko neddo tan neddo kon neddo tan aade ko aade tan min nani ay telephone ala dum ko hala tan eh si do ko sago hunde kala ko wada ko mojji taw eni jokki kadi kala ko be mbi kam tan toujours kadi be ngara be kalnama ko dali dum Vite air.